kala mo ɗo hutinira be WhatsApp pat video ɗo je mako ani a yaha a lara WhatsApp maɗa ɗon mo ɗo heɗita maɗa gal sirri na ko wala mo ɗo heɗita maɗa gal sirri. Foti wona aɗon jogi téléphone nyala ɗon mari WhatsApp maɗa amma woli goɗɗo fere o connecti WhatsApp maɗa be WhatsApp mako oɗo heɗita sirri maɗa, ɗo man ɗo ɗum wonai dow lawol. Ngam majum mi hollete hande deki a yata a lara ɗum moɗo heɗita WhatsApp maɗa ko wala moɗo heɗita WhatsApp maɗa. To ɗon moɗo heɗita WhatsApp maɗa mi hollene waɗata a itta, e to wala moɗo heɗita WhatsApp maɗa ɗo bo c'est bon falillahi alhamdu. En ya mi watane video majum on dara iga fuɗɗam haragare, amma useni bandiraɓe abonné partage like musamman gal Facebook video ji merin hokki sembe hokki hore gal Facebook. Useni mi ɗo on abonné partage like kuje tatiro waɗane am kanjum majum c'est bon. Min bo mi tokkano tan gon video ji fere dow ko larani tindinoje application ji fere iraɗa video ji mi ɗo wattaro wallahi goɗɗo fere yawa mo be cede o waɗantama o hollatama amma mi hoosi mere mi waddanan on video majum ngam heɓa onon ma on nafitoro be majum. Amma nde mi ƴamai on cede mi ƴamai on koɗime waɗaneɗam ko mi ƴami ɗo like ande video majum, abonné ha konte men Jefa Saha TV. ton abonné on partage on fere bo ɓe ndara kamɓe ma ɓe nafitoro en laɓɓina ɓerɗe meɗen en itta gañadi ha ɓerɗe meɗen tata tundi wona ha ton. Ngam to a wo'inani hoore maɗa goɗɗo fere bo wo'inante. En jaha en ndara video majum iga fuɗɗam haragare abonné kam ngam larugo tabbitina WhatsApp maɗa wala moɗo heɗita vocal maɗa ndani a watta premier ko watta a lara a nasta nder WhatsApp maɗa banni. To a nasti nder WhatsApp maɗa a laran ha dow alama toɓɓe tati, nda toɓɓe tati ha dow haɗo. To sai a mema toɓɓe tati majum ok, to a memi toɓɓe tati on a wara a nasta parametre, nda parametre haɗo kanjum setting, a nasta setting ok. To a nasti setting shikenan sai a wara a ɗaɓɓita waɗi link device. Banda min lori ɓawo nana parametre haɗo a nastata ba, nana parametre a nastata a laran haɗo aɗo waɗi link device ɗum ɗo link devices ok. Sai a nasta ha ton, to a nasti ha ton shikenan nda tawi WhatsApp maɗum banni normal, wala moɗo tokka maɗa, wala moɗo heɗita vocal maɗa, wala moɗo lara kuje maɗa gal WhatsApp. Amma to a tawi nandai be banni to lallai ɗon moɗo heɗita vocal maɗa, ɗon moɗo heɗita maɗa gal WhatsApp, ɗon moɗo tokka heɗita sirri maɗa. Ngam darnugo bana ni majum to a tawi ɗum moɗo heɗita vocal maɗa a laran alama numéro ha les. To a tawi alama numéro goɗɗo ha les to lallai ɗon moɗo heɗita maɗa appel ko bo vocal. Ngam darnugo bana ni majum mi haɓi waɗan gon deuxième video inchallah. Abonné partage like e nden bo winde commentaire to no mari haje waɗanon video. Amma ɗo ɗum ɗo mari nafuda sosai kala moɗo huwa be WhatsApp cak o tokka yago lara ɗo majum, o tokka yago lara ɗo man. To a yiɗi a debbo, to a yiɗi a gorko, to a yiɗi a mawɗo, to a yiɗi a ɓingel, inde aɗo jogi téléphone Android aɗo waɗa WhatsApp hani a tokka yago lara ɗo majum. Assalamu alaikum warahmatullah. Abonné partage like siwte jam sitten fotti a video ji yeso. Mashallah bandam ta tawi wala moɗon hawti WhatsApp muɗum bana je am ɗo c'est bon kadi falillahi alhamdu. E ta tawi WhatsApp maɗo hawti be je goɗɗo bo windanam ha les commentaire, ta yawo ittugo mi holletine waɗata a itta ɗo majum, windanam ha commentaire an kam c'est bon. Abonné partage like bisalam.